أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون اتقوا الله تعالى فإنه بتقوى الله تعالى تزكو النفوس وتصلح الأحوال وإن مما يعين على ذلك ذكر الموت وسكراته وقرب حلوله ومقدماته فاستعدوا له بالأعمال الصالحة والتوبة من الذنوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم أكثروا من ذكر هادم اللذات يعني الموت وإذا كان الموت هو مصيرنا والقبر هو مضجعنا فإنه لا بد من الوقوف على بعض أحكام الجنائز. وقد كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الجنائز أكمل الهدي مشتملا على الإحسان للميت ومعاملته بما ينفعه في قبره ويوم معاده وعلى الإحسان إلى أهله وأقاربه. وأول هذه الأحكام زيارة المريض حال مرضه وتذكيره بالآخرة وأمره بالوصية والتوبة وتلقينه الشهادة ليكون آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله. قال أنس رضي الله عنه كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده فقعد عند رأسه فقال له أسلم يا غلام فقال أسلم فنظر إليه أبوه وهو عنده فقال له أطع أبا القاسم فأسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. مستجل بيتي الله سبحانه وتعالى يتي الله أندارو وكان تجي مايندن تو نونغو تجي غورنان دام في هندو في جرد بغول في دار غول في ndaftu gol den ko hombo en men purta moƴƴinde gollal yetti Allah subhanahu wa ta'ala daamu ɗum ko deftere makko teddude en seedike wondema reweteɗo ala e gonga sowona kanko Allah en seedike wondema nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko jiyaɗo makko ko nelaɗo makko en torike mo ɓeydo yurmede e jamɗe kissiye e moƴƴere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ɓen guureji maɓɓe e sahaba e maɓɓe tedduɓe e kala ɓen jokkitiɓe laawol maɓɓe ha ñande o newanta hoore mi Allah waɗi jokkitiɓe laawol sallllahu alayhi wa sallam. haray hannde o hutuba ɗo mo ɓe winndi ɗo ko honɗum yewtude ko fii yoga e ñaawoje ko yowondiri e fure ɓay hiɗen anndi enen ɗo fof hiɗen nguuri alhamdulillahi alladi ahyana e yetti on Allah subhanahu wa taala wonno en kono jama on fof no fottani wonde manna fof kadi maaya yimɓe ɓe yettotiri piiji ɗin fof woɓɓe wiya Allah ko ɗiɗo woɓɓe wiya ko tato
wolira noon wola o ɓen Allah no mbaɗa ɓiɗɗo piiji ɗum fof yeddotirama kono noon ha hande yeddotiraka goɗɗo ni mayte wona ni maytaki ɗum ɗo jama o fuu no fottani bi ijma'i julɗo e kefeero alyahudajo majusajo wonde manna hihi wurama mayete no yeddotira noon julɓe wiya si mayama ko ɗo yahete alyahuda ɓe wiya ko ɗo mo kala wiya ko ɗo wondude e dalilji mo kala kono jama on fof ino felliti wonde manna hihi mayete joni noon ɓay en andi wonde manna ɗum ɗo ma maaye ngol maayugol ɗo ko hunde tawetede nde woɓata ko matunde waɗa en toriki Allah ñande ɗum hewtanta en ko taw ko en yaafaɓe yalla sabu nde ñande no hulɓini musidɓe julɓe so subhanahu wa taala e mawnugol makko kanko tigi o daali wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah hule ñalande on nde huloton ñande nde ruttoto ɗon ko Allah subhanahu wa taala ñande nde yahata nokku mo a yahaali ha hande hiɗa wona ko aduna ɗo a yahaali e nokku kono humpitoɗa fii makko yi'a yahuɓe ton yi'a yumɓe yahuɓe ton nana yahuɓe ton no sifo ma nana yahuɗo ton no sifani on sifanoma kono noon si wona o nokku ɗo a yahaali ton ha hande goɗɗo yahaali ton arti sifanima ma o sifani goɗɗo ko humpitiɗa ko ɗum Allah daali hulede ñalade sabu no nde ñalade no hulɓini musidɓe julɓe koɗo waɗi si karmo koño wii laysa algharibu gharibu lchami wala alyamani innama algharibu gharibu llahadi walkafri sa nani janano a nani étranger a nani aruɗo ko anda wona yumɗo cham fe noon saade ko ca e jana ɗen noon koɗo waɗi so yimmiri noon wona yumnoɗo cham ma yi nokkugol ari cham ma yi nokkugol ari yaman on saade ko ca e jana ɗen noon way se wi hande enen kadi wona yumɗo afrique e amérique mayoro wonna étranger ɗo sa yeehi ko yimɓe tawata toon ko cuuɗi tawata toon hay si cuuɗin no serti ma si couleur jimɓen no serti kono aynata ɗo mi yiyaani yimɓe ha hande o wi ko noon andi on woni janano ko janano e nder kabouru ko janano e nder kasangue ha hande a waɗaka e ngay ka iraɗa ha hande a wattaka e nder kasangue oɗo si oɗo wiyama hihi ko janano hihi ko gonga oɗo ko janano joni noon nde hunde ɗo nde waɗay pelleti nde waɗay nde reway hoore mo kala goto teddali hitti ha wonde man naw daɗi ɗum ɗo nela sallllahu alayhi wa sallam tedduɗo ɓuri kala ko taga woni ko annabaɓe woni ko jinna piiji ɗum fof nela sallllahu alayhi wa sallam ko taga ko fof himo ɓuri fof kono ñande ko seydina jibril alayhi salam tippino wiɓe hon ɗum ya muhammad isma sita fa innaka mayit wuuril kala ko faaliraɗa geɗu kala ko faalaɗa muhammad kono noon ya andu amaye si oɗo daɗa ɗum musidɓe julɓe wona enen daɗata ɗum ɗo oɗo o gerduno e mayde ha o wi inna lil mawti la sakarat wi nde mayde e pa nde no muusi e pa haɗe ni mayde no muusi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain haray noon julɗo on ɓay woni mo andi nde hunde ɗo o événement ɗo no waali yeeso makko no waali yeeso musidɓe makko julɓe ɓe imo haani anndude ko honɗum l'islam o ɗaɓɓirimo ko yowndiri e ɗi piiji ɗo ko honɗum l'islam o ɗaɓɓirimo si ɗum ɗo waɗi himo tawa ko honɗum o waɗata si ɗum ɗo waɗi e makko kanko fewno on saa ko honɗum o waɗata ɗiɗo fof julɓe on no haani humfitaade ɗiɗo jooni noon ko ɓuri hasi ko hasi kon ko ɓuri heewde kon haqqille bani adama no jaɓi hunde hihi so o tigi nawni ha ko ɓuri heewde ko fayda o ɓattora toon mana étape on gonɗum o nawni ha o ndikkaali awa o feƴƴini oɗo waɗi nde tunkaari feƴƴini e hari mo nawni haqqille men ɗen enen banu adama ko heewi kon ko ɗon yaareten ɓe mana on ɗon ɗen kontimo daraja arano premier étage fi ɓattoragol toon mana ko nawnugol ha tawatti ene tigi tigi on o ndikkaali
joni noon oɗo julɗo so hewti o nokku ɗo wasina sa sallam maaki en andutu ɗi piiji dakammeji ɗi wuureten ɗi wonɗi e mum ɗi piiji welɗi ko bonnata ɗiɗo ko en andutu ɗum ko woni ɗum ko mayde inna nisyanuhu dalalun kabir yeggutugol nde mayde ɗo ko majjere molanade musidɓe julɓe joni noon o julɗo ɗo si o hewti o situation o nawni ha joni tanginama hihi ko ɓattori to ɓuri ga neɗɗanke on musidɗo makko julɗo on no haani ko juuromo taw so nawni no nawni ɗo o juuro nawnu ɗo ko o waali ɗon so ari noon o tawi mo on alhaali ɗon haray yo ɓurtumo andintinde koye wondiri wo e darngal ngal e laakara on wala mo yelanagol kono ɓe innayi e haqqille no ñaawa piijigono ton kenen ɗaara tawa goɗɗo tawa mo alhaali mo won ɗum vraiment tigi tigi on ɗo no gasa ha tañƴinaaki hay janngo tawa e muɗum si ɗin alhaaliji hewti koye andintin ɓootigi ko fokkita ton koye andintin o neɗɗo ɗo ko wiɗete wasiya gol tete l'islam on no jaɓi nde hunde ɗo yooti wasiyo la ŋacciri goɗɗo ɗum ɗo ila ñawli ɗum ɗo ila ñawla ɗum ɗo si ɗum ɗo waɗi ko ni ɗum ɗo waɗi ko ni o tigi andintinne ɗin piiji ɗon o tigi andintinne ko ɓuri mawnude ko hecci ɗum ɗo fof ko wiyete kon kalimatu shahada la ilaha illallah en turki allah subhanahu wa taala yo allah longi e wiigol la ilaha illallah sen fewndike ɗon sabu nala sa sallam maaki kala on mo konngol mum sakkitori la ilaha illallah oɗo o naata e aljanna ko waɗi noon woodi no payi ko alyahuda mum aray ko gollane la sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi musidɓe julɓe wakkiloɗen toujours welden e yimɓe moƴƴuɓe wakkiloɗen toujours welden e yimɓe moƴƴuɓe jikku e yimɓe tinniɓe yimɓe hulayɓe allah oɗo weldude la sallam ko payi kum woni haaniraɗo hatti kum ɓe humpiti hihi himo nawni en kumo payi kum aray ko waɗa nawnuno ɗo honto ko woni o hiko nawni ne laaɓa e maki kum nawni yimɓe na joni mi yahay mi juuroyo aɗa de jikkuno sallallahu sallam on no wona julɗo kono ɓe yahay ɓe juuromo enen e wona ɗo ɗen golludude goɗɗo hattoɗen mo nawna ɗo ha ko heewi ko mbuyɗe men yahata juuroyomo wona haala fi ka ya jooɗo miijitoɗa hihi ko leydi julɓe woni hannde yomi immi mi yaami ndaara ɗi laptaniji ko fewne yehiɗo musidɗo julɗo ndaara hoore ma ndaara nemaji ɗi allah neminma ndaara yimɓe nawnuɓe ko waali wallahi siko a waajitoto ɗo a tawoy no woodi ko waajite jaka ha joni ko hakkundejo an kadi ɗo woodi ɓe ɓurɗa ɗum ɗo ɓeydete iman o ɗum ɗo suusinte e wallitagol yimɓe ɗum ɗo ɓurtete wallitagol fiya jarno allah subhanahu wa taala e alhaali gonɗa o sabu na ko sattiraɗa o ya anndu ɗa no woodi ɓe ɓurɗade no woodi wuyɓe ɓurɗa joni noon ala sa sallam ari juuri kumpay kum ɗo ɓe hewti ɓe tooli tawimo fii gerɗugol affaire mayde o falama feƴƴinde mayde hewtani kumpay kum ɗo ala sa sallam maaki wi'u la ilaha illa allah wi'u la ilaha illa allah ɓe maaki go'o ɗiɗi he ɓen pay kum ku ɓay kum no darde ɓen mum ɗum waɗi allah koɗen baaba moƴƴo o satti kum fof ha joni pay kum kun no darde ɓen makko kal yahuda ɓen makko inni he nabi sa sallam fe noon sayi ko ɓe noddataɓe ko ben alkasim yani ɓiɗɗo maɓɓe gorko on sika hakkude men ɗo ni en nana ɓe na baben kaari baben mamadou baben alaji kamɓe kadi ɓe noddirayno ɓe noon ben alkasim ɓen makko inni ɗofto ben alkasim ko wima on sayi pay kon ko wi'i la ilaha illallah o timmi noon nabi sa sallam maaki ɓe yetti on allah subhanahu wa taala danduɗo kum pay kum ɗo yiite ndaare ha honto naɓɓudugol e aaden kelɗuɗo moƴƴi ndaare ha honto weldudugol e neɗɗo moƴƴuɗo kelɗi nabi sa sallam ala ko gerdano e bappa maɓɓe newɓe ɓe ɓen ma ɓen maɓɓe mawɗo par ce que ko wiya ko am arabuɓe fof ko ammu noddata ɓen mawɗo e bappa fof newɗo ɓe on
moƴƴi e maɓɓe waɗi piji ɗin fof ala ko ɓe gerdano e makko ɓawo fewndi keɗo kono ko hasi ko bana adama keɗenɗa jaɓɓana ɓe welduɗɗama ɓuri keɗen hay musidɓe maɓe nelaɗo ala ko goolani ala ko wi'ani bappa wi ko la ilaha illallah pet ɗum ɗo wi ɗum ɗo tun hande kadi sa wi'i ɗum ɗo haray o kiila lawol négociation kono mawɗon jaɓani woni ɗon ha luttire ni timmi tawi wona ɗiɗɗo yo Allah subahana wa taala dande ɗum musidɓe joni ɗum ɗo holli wonde manna sa ari nokku a tawi neɗɗankel o fewndike e o situation ɗo longimmogol konngol ɗo wi la ilaha illallah na daragol wulla fetta faaɓe nafatamo on sahay ko woni ɗon hay fus nafatamo on sahay ko woni ɗon sowna ɗum ɗo kato o andita ɗum ɗo o wawa wolde ɗum ɗo ma betike o timmahimo fi wolugol ɗum ɗo ɗiɗo fof no ɓuri angal mum naya ar ɗum créa probléme panique ma ɗuma ma wullugo sonka ɗumanno ko ɗum ɗo haray l'islam o yamirma amma noon si a tawi woni ko situation woni grave kono naɗo mo fewndi a ndaara tum no andintirniramo siga ɗi piiji ɗo o wattina yila moƴƴe ɗiɗo inchallah yurmede Allah subhanahu wa ta'ala o wawayni anditude si sayi on hewti ɗum ɗo na ko weli fini julɓe kono noon mo Allah hokki ɗum o heɓay e torkimo kanko Allah o hokkiyen ɗum ko aduna ɗo e fof de wiide la ilaha illallah yo okku en kadi ɗum tuma on sayi ɗum hewti haray ɗum ɗo no jeeya e ñaworeji l'islam on ɗaɓɓiri neɗɗanke on e fin musidɗo makko on si o fewndike o alhaali ɗo mo wonɗe yewde fimum ɗo haray kadi anditen musidɓe julɓe an julɗo on lasasa no maaki man aasha ala shay'in ubida alayhi kala ko tawete kon an a wuuriɗe mum ko ɗum ɗo feƴƴinɗa gurna mum ɗan e mum ko heewi kon koye ɗum ɗon kadi ƴettititeɗa ndaare tun ko heewi kon yimɓe ɗumannin ɓen hay masibo waɗi tumanana mo sintira ka o wiya la ilaha illallah har ko masibo tum waɗi ɗo joni woni ko accident woni ko goɗɗum o sintiray o neɗɗo ɗo ɗum ɗo wooti ɗum ɗo o neɗɗo ɗo o wuuri e ɗum ɗo amma wuurɗo si goɗɗum waɗi yo wuuɗu onon kadi e goɗɗum masibo ko tiɗi o si waɗi kono no waɗata koyo wuuɗu joni noon ɓayi nde hunde ɗo wopata en nde hunde ɗo no habbi en ko tawete neɗɗanke on anda ko leer hombo neɗɗanke on anda ko minute hombo neɗɗanke on anda ko ñalande honde haray koyo heɓinano ɗum ɗo o anda ñawoje ɗum ɗo ko fuɗɗi ha ko hatti turki Allah subhanahu wa ta'ala ñande o ƴettita tawi no taw himo yaafi en yewtani en yo arsiko en hara konngol men sakkitorol ngol ko hoore leydi ɗo ko wiigo la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngahgere ñeyi o mbarata ala tantu o mbarata ala tan men ga kallanke na hama senri arala alqur'ana kuy ata nan saya singe daari atoge afa balo fe fanda ala ko agama to woyama nde woni fanyira baba nde wakkilima ga fe fanyira ba nana nye gaji fe rababi o mbara seede ya abatu menge muna non di kima fowatan Allah subhanahu wa ta'ala kire o mbara seede ya aga kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga kunyinara aga nyam ne nara ala kanum kisi ni neme sama to umma kutube woyem fe kiti adine kima merina ganlam magana ba saya furebe kasani saya fure bara soto itam mislimi ilam me gami siraba ade bara meri to jitam bara makore sayara abara wata masarfi itam lam ba gami siraba umma kutube woyem fe nan natu o ngakolo ngakerenye adama tan e galamburi won galamburi se bebbema kono fo saya tan birin tallange ay bara balu ita masarmane saya tan won birin langa manon dinara mi riyo musikke tan saya ma mi rende bara fala ala firinara ala gadina na se birin bara fala kono hayto mum mi riso to na fala ga ade saya wulinara birin tallange na ma ba birin bara tan to ya ko sa to finde non dira wala mane wonga on préparer na la boyra de bali mane anu fama gahude
barma Allah ta'ala mange kallan ki ayatina masengi aw ga na lo yara ubule mala ta'ala mon umbara ala magandi ala kini kini wo manalo ko nani barama amaga bude isiga fe yire imusiga na kafi idari imu meri fanto na kan siga na fa bule iyo dunia tan itan no malude imusiga pesen de karisa kuna sali mo meri de tambar siga na aba fa masebe amen na yikine ne men na yikine ade ngana amara fa bar siga na ise na kan toma ise na kan lori ko ni ne mani ye ne nan toma na ya da manan to mana ibangai nan to mana idon se nan to mana hasali hale kirma kon na meni tan imu se rena imu merito na kan sigana afa masibe ginun nan name na ya ga magabo ala kini kino ma kan no koy barali be wonga kolonde on kila sallallahu alaihi wasallam abara masi wonga wonna tufera na kan wonna fe fanye na kan fariki se na kan nyagon boyiki gila zate na maiki na kan jibirin kanama wonga wonna tuna na go mesela kifa sende saya ilu kyoki ibinja kyoki ira fe fan kyoki fo ira fa ifa kamane itama sara mane karmo hadi kila sallallahu alaihi wasallam jibril na masenga be lui fa wa kyoki baloi wa kyoki konono akolo misiga mane itama sara mane ya ko sa to finni gifetan teku fa arbane wallamma ne wonga kolo womma dine ga kiti womma afan amise fanga wonna khasali situation barafa asinge ba wontan adamatan ana wonga gele kui meri saya ma fo anu fura habara tagal seri musoto ba wonna me tunga sende ka sabara ta masala na ga anu fura bi parce que on bara fure tongo anu saya on bara sa krakeri awaya ko khasali mi bara fura ita muslimi ilam mane i muslimi bore ga bara fura ira siga ira mato khasali bara siga mato de bara to yati bara ko ndita amu yalla fede jita bara makore sayara na temu aratu ya tuma misira algiya ma fe ya tu wasiye alamma na kan sebema wasiya na kan sebema islam tinqinara donina ma ade mega doniri nabil na sebri akhbara fere suto agana biri sebe aga wasi na kannaki igara tu aga tubi aga yatakannak bi Allah ta'ala ghani igara tu la ilaha illallah musafira khasali barali atanu saya girfe aw aga wati barali amatin kannara la ilaha illallah khandu afaranaki barbakila sallallahu alaihi wasallam dimadin dalune jifna yahudi anu fama ne awali kila be ede fanga logon de kila fa aw afa kuna kiyama to afa ma gorin te na ga furagi asa ga furagi kila ma to de yuge fanyi na bisbi marade yahudi nara kila fa kila wonni asige atalu ala ko agana matu babara me afuragi afa fa ma goro atama goro afa to didi medina ga yiki ginu saya awai bare bore sugu na katafe agawati barani kila sallallahu alaihi wasallam fama sabi afala la ilaha illa allah min dimadi min sharbabi afa baba matu amusu safara di ala ka baba di ala ka baba fanji fi dima ana saya fidi kono hayto amusu sama baba ya kila fa repete ababa fa fala kila na fala de tinnar na fala afa masin la ilaha illallah atodi wayin masin kila la gambara ala taala tantu na ganji matangari tera nan nakya muso matia bar fin muslim ala gaji fe soni ya hombe la ilaha illallah musim fe umma watina yi kiti na ganji ki ta muslimi la mani ray kolo khasiri bar siga ngari matode ibara ga situation to abara beli ira malinara beli ga mbo wara kana mara ga songorati amali ya fi fala gali amu fala de kuna akata tam masara ana nafari akatfi akama umbara taala magalli ala ko mo moy dongoy jidun yefi la ilaha illallah aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum astaghfiru innahu ghafurur rahim alhamdulillah alqa'il الحمد لله القائل الذي خلق الموت والحياة
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، إن الصلاة على الميت تكون ب4 تكبيرات وليس فيها ركوع ولا سجود، يقرأ بعد التكبيرات الأولى بالفاتحة، ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في الثانية كالتشهد، ويدعو بعد التكبير الثالث للميت وبالدعاء المعثور النبي صلى الله عليه وسلم إن كان يحفظه، ثم يسلم في الرابع. مسلم جل يتعالى سبحانه وتعالى سيدك رتلو على سونا كانكو الله سيدك صلى الله عليه وسلم بليا مكو يلا نيدو جامي كيسي مابين haray woy andu enen julbe be wonde manna ko wiete juulugol fure ko wiete du'anagol fure ko kabbiraaji nayi woni e mum. haray non buyno andi dum goy ko no musika julbe buy anda be anda be wakkilo anda o be watte be jabu nyande o nyana wi gol a ko dum do wolete be anda be yo wi amina ta ko jambul gol be yimbe an ko tumba o ko amina tubiata mi jiti nyande nene ma maayi mi jiti nande babe ma woni fure dare juulugol hara anda ko wolete hara ko daro ne nyande am wi amina hara ko daro ne nyande an anda ko wola ko nene ma jibbe ma benni be wali yesuma ko babe ma jibbe ma benni be wali yesuma be do hande a darike nokku mo buri haton jinde ma tefangol be tawanda ko wola ko daro dara jama a wuri aduna ko fandi o duumi buy hunde jangetene no gasa der leer goto tawanda ayna ko be wi'a be anda be wi'a amina daro da wi'a amina est ce que a jonniti o babira o hakke makko est ce que a jonniti o nendira o yangi o sawuma lebbi jeenay bambuma wadama piji fof ko buri fudde fande ko hawana barande daragol wi Allah maghfir laha warhamha Allah ghafrahu Allah yafi awai e pa hersi o e pa wonali biddo e pa barkali musidɓe julɓe ala ko ɓuri dina kan julɗo no hani wakkilade haran ibbiji ɗo hewtani ɓayla waaki ekkito ɗum ɗo janga te yewgu berde naɓe hewta tawa hande ko moɓe maɓe wona waɗede nder ɓeyka tawa anda ko wolete goɗɗo gono dari no majjinnama wiya habɓe imamon do nelaɗo waɗano ɗum musidɗo julɗo nelaɗo si kila koɓe naati ko berɗe no woduno koɓe wolayno an anda ɗum hande ko nene ma adda no woduno ko wolet ko nelaɗo woluno kon nden ñande an anda ɗum hande ko baɓe ma adda musidɗo julɗa wona julɗo timmuɗo a mankirama goɗɗum nden ñande a perde goɗɗum ko hettata ha tan gasa ha danda ndaw te jabu ɗum ɗo musidɓe julɓe jaɓe janngugol ɗen ɗo fof hannde mo kala no waawi manipulde téléphone par ce que en kibi en ekkitike a yiya ɗo mo naata l'école ha hannde mo tippaali e l'école ha hannde o ƴetta connecto on warta Facebook waɗa piiji ɗin fof par ce que o ƴettani tan a yiya mo janngal ɗo ha hannde e business o naata o wola français je ɓoyriɗe ɓe famodira e ɗo o wolda e porte ɓe famodira waɗa commande je waɗa piiji ɗin fof o waɗa calcul o winda ko an ñawli ko ɗa ñawlimo winda fof fi honɗum o ƴetti série ɗum ɗo satti ɓuri ɗum ɗa wakkilo jaɓa jangude anda ɗum ɗo ko ɗum ɗo waɗete wallahi sina ɗum ñande go nokkeli go hewtante a faalete ñamugol hoorema mone yontan ɓe haray ko ɗum ɓe wi wonde manna habbirangol aranon ngol ko fatiha immol ngol ko juulugol nela sallllahu alayhi wa sallam salatu ibrahimiya o waɗete pomsiten tayyade allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad ha ko landi ɗo dammol ngol du'anagol hoofure ɗo du'a tawete ɗon tabiti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗo ɓuri moƴƴude du'a woni ɗo ta ɗaɓɓu goɗɗum ngo taw ɗaɓɓiti ha ko tabiti kon halfinanoɗo yo andi noon ko andini ko ɗaɓɓiti ɗum ɗon on sa noon si wiyaɗa ɗaɓɓutude goɗɗum ngo par ce que sa ɗaɓɓiti ɗum ɗo yolete allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi ha ko landi ɗo haray julɗo on si a andani ɗo piiji kato andani ɗo e lawade ko habbiramo nayaɓo ngo salmin ko salminago fewniɗo si yahama kadi ko berɗe ɗum ɗon kadi ko toragol yo allah tabintinɓe allahumma ighfir laha ma allahumma ighfir lahu wa thabbit mantiqatahu inda alkalam tawi ko debbo mantiqataha ɗum ɗo nela sallallah alih w sallam jamiri ko ɗum ɗo tabiti wona wigol habbe ha gayni imam o winde fatiha laaɓi jeɗɗi ɗum ɗo laaɓi tati ni eni du'o
ولا نقول تبتكون الله صلى الله عليه وسلم التركي الله سبحانه وتعالى يلا فاقي دينك يلا يافو إن شو يتتاي تبتين من أرضك موب من مسلم من يلا يافو أكره بجنة الفردوس الأعلى ده كريم يوم الله تعالى تندو ومبارا سيديا بتمنجي من أنون دي كما فوات الله تعالى ومبارا مقولان كسي نونيم ساوكينا صلى الله عليه وسلم أو نقولون سلفي ساياما مغيلا ما يسلفي ساياما نحن مسلم في يوم بيكي الله أكبر ناني نارا أسينجي نحن فلا منا ناكوي أفريان دفنكي أسمعين دفنكي يا ناني يندي إتم مسلمي لما نغي كلهم إلما نغي غران إنك في المغيرة إفهم اللغون دي أسليم إبابا فرين الساقي أنا ما رنجا فرين فالساقي بيج أنا أقوم فرين مسلا أو نقوم فلا ما سينجي دي أفرين دي جياغنيو أو نغام ما نوما أغافل آمينا كرامو غيبر يتكن ينفع نلوغي إغاف إنغا غافوري ساقي ياري نور متكي فلالي الإسلام سينا هم في المغيرة فلا نغان يما إنغا غافي فاني سوا saya asika felen da kai itamuna ko ifa timene jum ina ba amina karamo bay bari yam fay bara wule fone be katayra garambelu na lo gali ima solo lile may galon li fen ilam may gadi ya ba makena ba ko bar sika fan gaburiya ne ga me ga ma dagu ma ne fa malanga meni ina ko ma meti de e ga fure la gor gaburi ko ya ga gara kata de awna temu imam ga do araba est-ce que kila la arba na kini ilam man yigana fam kulu belu namole de khana situation ga so na situation koy iga fore bara fara gaburi ma ko mi sifala iti yina bo iyo mi sira ba est-ce que tambara findi di fangira est-ce que tambara findi di barka khira bana lo koy tanke besoin de ma iga fore besoin de ma dangi fe me gaburi na ya to ma mi fa ga aga fori fa ga ma era goro gaburi kuy era kata asingara minima me gailuna yo kila masanga ne lam mane itti men gaburi fari yalla wa khandara be abe alo e do mane e nyoko me fa ma tan na gamma e tawu ina tan na ba men atang anu je tu ngabara siga yare parce que amba kulu aba ko la sarba ma ko kata ya gana kulu be na lo khali ala ko tan na donc mo ma ko ngak ni wonna be ki won bidim fa bara fata telephone manipulé de won connecté ma alhamdulillah kono wondi kolom badi won to bara tantungo akolom fera khali na kan kile garera na kan muso ko anu fa kona tribe abara so business ko fa français ko fala khala fin de français ko binanna kono agai tan gafam na tam fala mane bar ma bara kata bara wakil awdine fanna na kine in wakil ya kate ya kolom mane ala na so ne ya be aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم اجعل اخر كلامنا في هذه الحياه الدنيا لا اله الا الله اللهم اجعل اخر كلامنا في هذه الحياه لا اله الا الله انك على ذلك قدير وبالاجابه جدير اللهم صل على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.